jamala nyalle mon bandiraɓe e tedduɓe heɓoɓe Ayaw Jolof TV ɗo gonɗon e no gonirɗon on calminama e inde on manama e jettode sikara ko giɗo mon sehil mon Faty Ba kadi jooɗiɗo ene yiɗi weltinde ɗon e yewtidde muɗon no yewtere men nde gowɗen wadde woni gonka meɗen ɗo e Jolof TV caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulu makko tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene e baba en jetti kadi halifaɓe men diine en jetti halifaɓe men aada en jetti kadi yiɓɓe men e sehilaɓe men woppoɓe haajuji men hammuji men kala saaha enen jooɗo enen daara en walla enen gabbo en kala to mbawɗen wonde ene ƴeewa ko mbatten ko ene mbatte hen hakkillaji men ko wayno Kaw Sidi Konté en ko wayno Kaw Sibdil Dia en ko wayno Kaw Moutar Ali Sy en ko wayno Baba Jantal Mane en kamɓe fof ɓe ngoni ko to États-Unis d'Amérique ko wayno Oumar Camara kanko e galle makko to États-Unis d'Amérique kamɓe fof eɓe calmini eɓe jette hande noon eɗen jogui ɗo koɗo machallah cukalel laaɓa juuɗe mataw en kokkanmo konngol o salmodira e bandiraɓe ɓe o présente o garten e yewtere men gonka men ɗo e Jolof TV noon bisimilla ma an e yiɗɗo ma e sehilaɓe ma. Assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum biɓe fulɓe, on calminama on juurama, salminima ande nenam moƴƴo o eyi salminima no feewi woto wiye yimɓeɓe fulɓe fof calminama juurama beltanama hande mo on belto so Allah jaaɓi inchallahu rabbi hande invité o ko bébé Issa eyi bébé Pulagu noon kala to mbaɗon wonde bébé Issa salminimon woni fo inde muɗum e yettode muɗum goppani mawɗo suuf mbi sen jeehi yeeso ma laaɓa so Allah jaaɓi inchallah beltanama noon jarama eyyi ɗum noon bandiraɓe on nani koɗo meɗen ko bébé Issa ɓurɗo andirede ko Issa Ndiaye ɓurɗo andirede e bébé Issa ko cukalel nguel ganduɗa koko daari kañumne ene darani leñol ngol ene waɗa ko weɗɗa ko musicien machallah musicien mawɗo kadi omo waɗa kadi muɓo kanko ko banggueji ɗiɗi ɗi foof o yaari kala to nodduɗamo tan omo wawi notade bébé Issa a fuɗɗima e musique ko ɓooyi walla ɓooyani walla tawi a musique a taw ɗum e jinnaɓe ma walla a ekki ɗum mbawɗa walla a janggo ɗum. eyyi mama donc musique min mbaɗa wawi wiide miron eyyi miron par ce que sa ƴeewi taniraɓam ko Darix Alpha Gaye jaar on ko Gabaɓe Gaye molo gonɗo ɗo heede Bammal ɗo tanam Gaye kañumne kadi ko toon wonno e Baba Mal kañum sankimo ni yo Allah yurmo yaafo on kadi ko tanam ɗum ko ndono eyyi komi tawɗo eyyi donc noon nde natmi musique kam ɓooyani no feewi 2022 natmi musique mboɗo ɓooyno noon yidde ɗum nde wonno vision mais mboɗo wawi 2022 ɓuurmi jaltude en normal ɗum kadi huccuɗen yimɓe gandi amen no feewi eyyi ɗum noon bandiraɓe on nani ko bébé Issa haali ko musique o ronɗum o tawi ko taniraɓe makko o tawi koye jinnaɓe makko ɗum noon neɗɗo kala kene waɗa tan yo won ko moƴƴi saabu en jii joni kala ko neɗɗo waɗi so ɓiiyo mawni ko ɗum ronata ɗum noon kala ko neɗɗo ene ronna e jinnaɗo muɗum yo taw koko moƴƴi yo taw koko yooɗi eɗen gandi hande nalankagal ngal holto yeehi machallah en jii nalankoɓe ene daari darde tinde kadi kanko machallah o nawdi ko gueɗe ɗiɗi ɗe foof ko mogiyanke kadi ko musicien foof o wadde omo yima kadi omo waɗa guitare bébé Issa aɗa wawi memande ɗo yimɓeɓe seeɗa ɓe nana dande ma ɓe ganda bisimilla Bamma bammane Bamma bammane Delio Luyuma woni Delio Bamma woni Delio
Jalio, Jalie. Jali nene yawi yattude, aduna. Jali, Jalio, Jalie. Jali baba yawi yattude, aduna. Jali dibbe debbe aduna, aduna mayido. Jali armi halamada. eɗen beltina hen yimɓe ɓe e sehilaɓe men fof kala to ɓe mbawi wonde e duude baba adama he yeeɓoɓe Jolof TV ɗo e émission men wonka meɗen eɓe sikki tan hande ɓerɗe mabɓe ma no fewi no fewi saabu ko ɗi nande ɗo ko tan fuɗɗino ɓuɓde ɓerɗe ɗe eyyi ha joni garten e invité meɗen Bébé Issa an a waɗi album walla a waɗi single walla min mbaɗani taw album kam mais min mbaɗi feccere album mister ko hemin goni ni inchallah ko le 9 décembre foti wadde disponible so Allah jaaɓi inchallah min nodden noon yimɓe fulɓe fof min goppani hay goto yimɓe fof yo ngar mbaɗen junngo min cuhlen yimɓe hewɓe par ce que komin jeune talent ɓuɗɗi kadi min cuhli doole no fewi woto majjani arani muusi seeɗa eyyi emina hen min dalti mistake min ɓooyi kadi wadde kadi suuji ganduɗa mattet seeɗa seeɗa eyyi e ɗum noon bandiraɓe ɓe on nani ko Bébé Issa haali ko ɗum noon bandiraɓe jaggon hen oɗon gandi ko cukalerde machallah omo jogui avenir te kadi ko waɗata ko ene weeli machallah ɗum noon bandiraɓe on noddama garon jaggon hen onon joguiɓe doole ɓe enen leñol meɗen ene jogui doole machallah eɗen poti wallude kadi sukaɓe men ummiɓe joni ɓe ene darani leñol ngol enen fof eɗen poti arde jaggen hen ballen ɓe ɓete eɓe darna comme ɓene koyɗe mabɓe ɓe jiiɗi yettoyade toon beele ana ene yettinaɓe toon oɗon gandi doole ndi ko ndiyam to onon goni ndiyam ɗam garon jaggon hen ballen ɓiɓɓe meɗen ɓe mbeɗe eɓe jaara yeeso kamɓene to ɓe jiiɗi yettoyade to ɓe jettino toon nodde hen ko wayno Isna Dia en Gayasi en on fof oɗon jeeɓa émission on nani ko Bébé Issa haali ko ballon ɓinguel men Bébé Issa on nani ko haali ko koye foti yaltinde ko le 9 décembre wonande inchallah so Allah hokki en hawlude hen onon fof garon jaggon hen Bébé Issa an aɗa woni e groupe walla wonani groupe ɗo non mi wonani groupe banggal groupe comme jogaɓe hedde studio ji waɗe produit ou bien ko nande orchestre non même pas juste ko min waɗanto hooram fof dogat seeɗa seeɗa kala ko koccinde mi waɗa hen ɓuttiman jagga par ce que mbiɗa yiiɗi aro mbiɗa yiiɗi pulago kadi parce que des fois mbiɗa forcé no fewni e banggue musique wolof o mais min mbiyami chaque instant kala to ɓurmi wonde avant goɗɗum ko gonmi ko taw leñolam taw mi tagui ne saɗini mi yima taw mi fuɗɗoraki min langgam pular mo gonmi o ɗum noon bandiraɓe on nani ko haali ko ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jaam yeroɓe kaɗam toftortoɓe ɓiradam to mbawɗon wadde e duude baba adama he foof gaare ballen ɓinguel men ngel ɗo mbeɗa ko waɗata ko ene yaara yeeso en nani ko en puɗɗima nande hen eɗen gandi ko waɗata ko machallah ene rewi lawol ene weeli te kadi ko darani ko leñol makko beele leñol makko ne yaara yeeso on jii hay so noddama e ɗemɗe goɗɗe ɗe omo wawi yaade toon saabu eɗen gandi toon ene waɗi gartam no fewi kono kanko ɓuranimo ko ligganade leñol makko ɓuranimo ko weltinde leñol makko ɗum noon leñol so neɗɗo ne weltinma annen a weltinto ɗum ɓe mbi kala ɓe mbi kadi hay Allah e hoore muɗum kala gonat ɗum tan wonanta ɗum ɗum noon enen ne bandiraɓe so neɗɗo darima wi ene wonana en enen ne ballen ɗum gonanen ɗum eyyi to banggue mogoto kadi mi yima aɗa woni e
wayno théâtre uji ne woodi est ce que an a meeɗi suude série walla gonɗa koye groupe walla eyi mi meeɗi joude série goto min e Amadou Tidiane Ndiaye en mi joué noon série goto eyi mi meeɗi joude kadi e Jolfuɓe on kadi ko série korka eyi ɗin ɗiɗi tan mi meeɗi joude hen mais kam ɓurmi forte kam ko banggal musique musique o eyi musique o ɓurmi hettude eyyi ɗum noon bandiraɓe ha joni ko yewtere men gonka men tan gonɗen ha joni en ji sukaɓe waɓe ni ene mbayno leydi e wuuro he ne mbayno leydi e leñol ngol fotɓe daranede fotɓe wallede omo waɗa théâtre eɗen calmina hen Amadou Tidiane Ndiaye de passage kankone ko bandiraɓe gorko dariɗo daraniɗo leñol ngol kañumne ene waɗa hen banggue mo heedo omo waɗa hen ko weɗɗa kankone eɗen mbawi wiide ni enen hayde puɗɗotoɗen ɗo hen ɗo e Sénégal moko gadoriɗen kam ko Mauritanie kono koye makko ɗo hen e Dakar koye makko gadoriɗen noon kankone o salminama o yettama kankone mono waɗa hen ko waɗi fayida no fewi no fewi ha joni garten tan e Bébé Issa o mimana en kadi guitare o seeɗa ɓettina bandiraɓe machallah a jarama bandiraɓe ɗum ji ɗum ɗon wayi welde e yurminade machallah jibrugol
waɗi fayida no feewi no feewi no feewi machallah ha joni ko weltinde hen tan yimɓe men e sehilaɓe men ko wayno Dieynaba Dia yimɓe leñol ko wayno Jeeba Wadde Aissata Wadde e Houleye Wadde e Kadia Wadde kamɓe fof eɓe beltidire hen en beltini hen Dama Ba to to jumdonde Masina Toro en beltini hen Abou Sall en beltini hen Yacine Diop e Nogoye Diop kamɓe fof ɓe goni koto jumdonde Masina Toro eɗen beltina hen Mari Camara to Kaydimɓe Dioro Sammenayo gonɗo ɗo hen e jillu mum hande ɗo e Dakar kamɓe fof ɓe beltini hen Oumar Camara gonɗo to États-Unis d'Amérique kanko e galle makko e sukaɓe makko kanko kadi kala ko mbaɗeten ko wayno ko banggue bogoji e banggue émission ngaji fof omo rewino omo waddi hen hakkille makko kanko e galle makko madame makko e sukaɓe makko en calminimo en beltanimo ɗum noon en jii ko ɓeɓe Issa waɗata ko enen gandi ko hunde welde hunde wande fayida min nani ɗo aɗa yima Baba Mal e hakkude ma e Baba Mal est ce que onon jokkodiri walla so tawi ko mbatta ko walluma hen haysoko waddema encouragé walla to banggue ballal no wayi ɗum nde woodi no Allah waɗi kam Baba Mal min jokkodirani kono Demba Guissé min jokkodiri Demba Guissé mabo min jokkodiri te kadi ko neɗɗo moƴƴo machallah neɗɗo moƴƴo mi yettatmo nde wonno hannde so mi yiyam fawi koyngalam sorano ko kanko saabi somi yiyam jaggi micro mi darimo liye mawɗi goɗɗi ɗi ko kanko saabi fami kono ɗum ɗon mi ala jobde makko mi wawa yobdemo heddoro mi ñagontomo yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina batte mo Demba Guissé men gonɗi mais Baba Mal kam Allah waɗi kam min dañdani taw linki te mboɗo salminamo no fewi mboɗo salmina kadi Amadou Tidiane Ndiaye salminamo no fewi mboɗo salmina kadi Elas Tempo kam foof ɗum paana e goto machallah ɗum noon bandiraɓe on nani ko Demba ɗo ko aɓɓeɓe Issa haali ko Demba Guissé eɗen calminamo kankone saabu ɓe mbimo yettani Allah yettata sababu ko hakkude makko e Demba Guissé ko sehil makko ko giɗo makko kadi ene duusimo ɗum noon ñagortoɗen Allah hakkude ma e Baba Mal jaaha ha jindira e muɗum kankone mi nani omo walla sukaɓe ɓe no fewi no fewi no fewi saabu kankone ko mbaɗɗo koɓe mbaɗi owdi koɓe mbaɗani eɗen gandi Baba Mal hannde so leñol ngol yettima ha ɗo hen darde makko ne hen no fewi no fewi no fewi eɗen calminamo eɗen beltanamo ko wayno Abou Djouba en kamɓe foof eyi kamɓe foof kadi eɗen ñaago Allah nde jahata ha keptoyoɗaɓe mbaɗa koɓe mbaɗi ko walla mbaɗa ko kadi koɓe mbaɗi ko tan ñagontoma Allah sabu ko mbatta ko ne waɗi fayida no fewi te kadi onon kono sukaɓe poɗɗon ko wallede poɗɗon ko duusede ha jettoɗon ɗo poɗɗon yettade ɗo joni bandiraɓe ko yewtere men gonka men wonno ɗo e Jomum TV dañnoɗo invité meɗen machallah ɓeɓe Issa Cukalel laaɓa juuɗe ganda machallah ko waɗata ko ne waɗi fayida no fewi no fewi no fewi mbiɗa sikki tan bandiraɓe ma belto hen no fewi no fewi no fewi no fewi wonande gorko jomen Sophie Thiam en ɗo to Nouakchott e Douce Diara en kamɓe fof mbiɗa sikki maɓe belto hen no fewi ha no hannirta ni eyyi mataw joni en garat goppen bébé Issa o haala konngol makko cakkitingol o waynodira e bandiraɓe garen gudden yewtere hen ha machallah Mama Fatiha salminama weltanama woni gonga mboɗo salmina ɓiɓɓe fulɓe foof mboɗo yetta kadi ɓiɓɓe fulɓe foof kala mbaɗo suivre émission o mboɗo yetta ɗum fewi mboɗo salmina ɗum mboɗo salmina kadi nenam par ce que neɗɗo ala so wona jinnaɗo mum avant le tout mboɗo yetta nenam no fewi mboɗo ñagono babam kadi yo Allah yurmo yaafom Allah harnamo aljanna mboɗo yetta kadi nenam nen Faty nenam moƴƴo nena heɓsorde en eyyi ne ruude en kam foof Hadja Gaye mboɗo salminamo Hadja Gaye e Jeeba ɓi Sambayel Gaye Sambayel Gaye ko kawam eyyi mboɗo salmina ɓiɓɓe makko Ablaye Gaye en kam foof mi woppani hay goto eyyi salmini bandiraɓe fulɓe foof mi woppani hay goto wiya moon jarama ha gongol tan maɓuɗo welde mistake o noon eɓe parɗum inchallah rabbi le 9 décembre wiyete ko tufam noppi inchallah ok beltanama woni gongon jarama no fewi machallah eyyi ɗum noon bandiraɓe eɗen gandi ko faye gaari heego heeƴani e barma o ko yewtere men wonno gonka meɗen e invité meɗen machallah baɗo fayida woni hen Issa Ndiaye ɓurɗo andirede bébé Issa jii ko waɗi ɗo ko machallah ene weeli ene waɗi fayida ɗum noon bandiraɓe mbatton hen hakkille ko yiiɗi ƴertinde ko le 9 décembre kadi o wi ko tufam noppi wiyete ɗum noon mi sikki bandiraɓe ma belto hen no fewi ɗum noon mbatton hen hakkille e machallah
yewtere nde weeli waɗi fayida wayi no fonno waade ni machallah a welni ɗum ha weeli machallah a weltanama ha woni doole ɗum noon bandiraɓe eɗen wayno ha aset garoso jeyɗo o ñaawi en calmini technicien meɗen hono Ousmane e DJ Bass kamɓe gonɗo eɓe jaggue e affaire o ha wayno hannirta ni e yen bandiraɓe kadi ɓe mbaɗa hen ha aset garo e invité ji goɗɗi kadi surprise uji goɗɗi kadi nana yewtere ha heewi ɗo joni ko fuɗɗode tan kono ko aroyta ko ɓuuri welde ɓuuri yaajde ɗum noon mbatton hen hakkillaji kadi mbasan yejjidde wadde abonné e chaîne o hono Jolof TV kadi eɗen ñaagui kadi bandiraɓe mbaɗa sponsorisé jewte mbaɗe ni hen ko nande e gonka men e jewte goɗɗe e goɗɗe fof nan ɗo bandiraɓe mbaɗa sponsorisé sappo ɗum nawrata jewte ɗe e yesso ɗum noon bandiraɓe mbatton ga hakkillaji no fewi ko Jolof TV mo guiɗo moon sehil moon Faty Ba joɗinoɗo ene yewtano ɗum no hannirta ni ma en gartuɗo hen kadi e saaha goɗɗo e invité ji goɗɗi e nalankoɓe wonɓe e émission ngaji goɗɗi tan kala ko gurɗen fof tan saabu mbiɗen ko gonka men kadi fof nan hen ɗum noon wa ila liqa maratan ukhra fi amanillah mi goɗɗen waynodiren e hoddundu walla guitare o Bébé Issa aduna ako mere dunia welani aduna ako mere dunia welani aduna yo kulaje dire nango kuiboro entonumi iyama arja kene aduna jagene aduna ne wona aduna wona sikil wona jadiɗo aduna nari nene nari baba nari sikil jadiɗo aduna aduna